nokku Sahara mbin fulɓe teskam ɗon dum ujunnaji jeetati e nder ɗeɗo kaaƴe wimboluuji ɗin ɗon nati maɓɓe onon tesko halplarde mbi diidol ha en ƴeewe guila jamanu kaaƴe kecce enen ndiide hen ha en misir yankoɓe ko ndiɗanno e hay bindol fuɗɗi ko misir bindi ɗiɗo fof jalti ko misir fof mum e aduna fof misir adi windude bindol hiéroglyphe kañum jibin phénicien kañum jibin cunéiforme kañum jibin sanskrit kañum jibin ganduɗa ɗemgal phénicien ɓe kañum toppitoɗen hande ɗum ɗon binditen pular ñalawma hande mbiyen ko alkuli ganduɗa tubakoɓe wona gogo alkul mamiraɓe men ko ɓaleɓe gadi ɗum windude firawnen gadi ɗum windude ko hunde taniraɓe bandiraɓe ɓe ñangaki teɓe mbiyen janggo e jamma dartu mabɓe wayno saabu leƴƴi daneji taariɓe ko aynaɓe ma pirtu tarihi mabɓe mbattu ɗum e koye mabɓe mbeg diineji ɗi kamɓe jalti ɗum ko toye mabɓe yalti bandiraɓe ɗo jeddi ngala ɗo wona Cheikh Anta Diop wona Cheikh Anta Diop yiiti ɗum ala ko Hérodote ganda grec naji andi ɗum windude temen joyi haɗe ndiɗi sa feeñ win ɗum ko Strabon jojorde Sison ɓeɗo dañi Cheikh Anta Diop hay goto andaɗo foti duuɓuji temen tati haɗa nabi sa feeñi mbiɗi ɗum ina Zulqarnayn ari naati Misir woni Alexandre le Grand Zulqarnayn i mbatti ɗum annabi tabarikalla yo won annabi fulɓine kan jogui annabi men murtuɗo wiite annabeɓe gatta ɗum fof noon e way noon ɗum fof e way noon kamɓe fof ɓe mbancima gande Misir naɓe fof mbatte koye mabɓe kalko fate men ɓe jeeyi pamɗi ɗum kono Allah ko moƴƴo haal pulaar en fulɓe Allah en teski ɗumen ganduɗa he Zabour en teski ɗumen ganduɗa e deftere ganduɗa Tawret sabu Ézéchiel annabi Daniel ɓen mbi e nder kon Zulqarnayn en wanno fulɓe ɓe mbiyete ko ful hoɗo ɓe koɗi kawruɗo e annabi Isa ha yiiɗum en wiye Flavius Joseph kanko yii annabi Isa ko rumenaji kanko windi deftere makke wiye la table des nations o windi hen les Fouts sont à l'ouest des terres de l'Égypte là-bas dans la profonde Libye hedde Libye ɗum ɗum haali noon nafoore e Diallo joni e nder Misir e nder Libye ƴeew nden nde annabi Isa feñde lamɗo en wiye Hérode en woni Palestine Judée Samarie on noon saaɓe tesko hunde men naate kol Zulqarnayn bandiraɓe enen e nder deftere catholique en jogui o hannde la Bible ancien testament ƴeewe ɗereji mbiteɗo annabi Daniel walla Ézéchiel walla Isaïe mon jiit toon ko fate men ndekete noon fala budde ƴeewen gande heddiɓe ne kiɓi mbi so wona ɗum tan en majjat en tuginima deftere wotere nde Allah wiki en gandoy fof kono noon yo gande fof kawroy e sewde wotere nde won diine men o inna dine inda Allah l'islam ɗum fof e wade noon duttuɗen kadi he andude gueɗel gotel sen jawte Sahara o ɗum ujunaji jeetati noon mbinoɓe ɗum juuti seeɗa jehen diwan Misir o ne ko to ɗum kam sohlanki mbiɗa haala mi holli on ko ummi ko Sahara naati Misir ummiti toon hucci gay men te Fouta oɗo gonɗen o ñalawma hannde ko ɓi ganduɗa so tawi en keɗin tan yahuden he iwdi ganduɗa innam aade wiide nde yahuden iɓe mbi ko Nuh alayhi salam jibin raneɓe woɗeɓe oɗuɓe ko way noon hayso ɗum ɓe mbi Cham wonta num ɓale Cham jibin Canaan woni Baytul Muqaddas woni ɗo hade Jérusalem toon Ibrahima ari soodi leydi he Canani en Canaan ko ɓi Cham rutti jibin Fout ayi ƴeewe deftere Bible o timɗe ƴeewe deftere catholique en ɓe Fout o jibin Fout ɓeɗo gonɗi Benjamin Flavius kalanomo joni Flavius Joseph kalanomo joni ha loyi dans la table des nations Fout o e Misrayim o woni Misir he Canaan o woni leydi Namrud en woni Babylone ka civilisation ɓurɗo yodde Iram zatil imad aɗa harano joni ganduɗa ke la uqsim bi hadha al bilad wa anta hillun bi hadha al bilad ko gon mais kon ka dokkim ko gayete nande won fajir to Iram zatil imad Iram ko lamɗo phénicien ɓeɗo ko ɓaleɓe kamɓe mahi ganduɗa juma annabi ganduɗa Souleymane bun Daoud kanko mahi ɗum hande ɓe jogui ɗo witeɓe les templiers les francs maçons et tout ça fof ko hen tugni kamɓe tun koɓɓe ɗo ɓen ɗon gande ɓaleji ɓe tugni gandal ɓalwal ko ɓaleɓe tan jeeyi ɗum sa yeehi ɗeɗel arabe ɓe hayso windama e arabe ne Misir tan tawte gande ɗe tan mbatta e ɗemgal gongal ɗum yimmen ɗe gollorto hedde ga mi yiiɗa artude hen saabu ceerno Ibrahima wonko moftena heewi kono wawa ɗum haalde ɗo e saabu fayi heddi hen noon tugandema e Babylone Babil tugandema e Misir ha yetti ganduɗa ɗo wiyete ɗo on wiyete kadi Sahara ɗo noon woni yupporde nde
indi lamɗo misriyankoɓe noon piya laamu mbattindingo fiya ummi tonko tanum fulɓe biteɗo buybutori o jibini hellere bubutori o jibini ganduɗa hoto goɗɗo bureau butori eɗi bana bitori ɓeɗo ɓiɓe o jibini ganna butori ɓeɗo ɓiɓe de kañumen jibini leƴƴi ɗiɗi oɗo hellere butori kañum jibini ganduɗa urulɓe bureau butori kañum jibini jawɓe eli bana butori kañum jibini ganduɗa ko fate jalal woni ganduɗa urulɓe ndende e jawɓe jalluɓe woni deeto jallu kañum yaltike ganna butori